Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral jamma bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngarti haa hannde e deftere mawɗo men, Professeur Aboubacry Moussa Lam, nde o inni Sowru Ganndal. Tawi ɗo jooni ngonɗen koye damal tataɓiwal, hono debbo e suka e renndo ɓaleeɓe Afrika. Peeje tuubakooɓe bonɗe ngam jiimde ɓaleejo en njii ngasara. Kono hannde ene jeyaa e ɓurɗe huutoreede pawiiɗe hakkeeji rewɓe e sukaaɓe. Dariiɓe siinude peeje pewjaaɗe e nokkuuji ɓurɗi suuɗaade nana carii e leyɗeele Afrik. Sarooɓe ɗeen peeje ene keewi geec. Ɓee heen ko tuubakooɓe liggotooɓe e pelle ɗe ngonaa laamuyankooje, toppitiiɓe ɓamtaare walla ko nanndi heen. Ɓee heen ko ɓaleeɓe Afrik, wona wallidiiɓe pelle ɗe kaalɗen dow ɗe, walla wona annduɓe liggotooɓe e janngirɗe toowɗe walla boom duɗe jaaɓi haaɗtirɗe. Ɓee ɗoo fof noon faandaare mumen ko wootere, bonnude innde ɓaleeɓe ko faari hakkeeji debbo e suka, mbele ma rewɓe e sukaaɓe Afrik mbaylu hakkillaaji mumen, naata e peeje ɓe pewjanta ɗumen ɗe. Ɗeen peeje noon, ɗo njehi ngarti fof, mujibu mumen ko ɗaaynude ɓaleejo haa ɓe ɓura feewnitaade mum. So tawii loowaama e hakkille rewɓe e sukaaɓe wonde ko ɓe hiidaaɓe, ɓe ngalaa geɗal ngal ɓe kaandi e renndooji maɓɓe, ɗum ko haa ɓe caltoo jaɓde kuule ɗe ngannduɗaa ko kañumen ngoni calɗi ɗiin renndooji. Rewɓe e sukaaɓe noon, so ndumtiima renndo, ngoon renndo famɗan doole, so reenaaki ni ko maayo ko leelaani jogori wonde. Nii woni en ngartii e pinngu mo kaalanno-ɗen e rogere men dow nde. Pinngu o loowaa heen ko posone, kono pinngeteeɓe ɓe mbiyata pinngeteeɓe ɓe ko pinngu cammitoowo tooke renndooji maɓɓe naanni e maɓɓe ɗe. Ndehe noon yontii ƴeewen ko ɓe mbiyata eɓe cafrana rewɓe sukaaɓe ko. Ngaddoroɗen rewɓe. Debbo ɓaleejo e wiyde maɓɓe ko dawɗo bonngol. E bojji hatanteeɓe tuubakooɓe walla ɓaleeɓe dariiɓe yoltude hujjaaji rewɓe ɓaleeɓe, ko debbo ɓaleejo ɓuri booreede e rewɓe fof. Debbo ɓaleejo alaa geɗal e renndo mum, ko kiiɗaaɗo, ko kalfaaɗo kalfaandi muusɗi. To bannge ngalu, debbo alaa ko firti. Ɗum yeru mum ko debbo ko ɗawaaɗo leydi, woni joomum waawaa jeyande hoore mum leydi. So tawii ko to bannge welamma fittaandu, yoltooɓe hujjaaji rewɓe Afrik mbii ko debbo ko humane tinaani, feere tinaani. Hay to bannge lelnde, ko gorko welaa fof, ko ɗum waɗata. Yehi ni haa woodi wiyɓe ko rewɓe kaddintee ko, ko haa haɗa ɗumen dafnitaade, ndeke noon e giile maɓɓe, welamma debbo heɓtinaaka e renndooji Afrik. Haa jooni de e hujjaaji ɗi ɓe ɓuri waawde weynude, ine jeyaa heen piggal ngal debbo heewi fiyeede, tawa ɗeen golle bonɗe ko puynaaɗe, hay so fittaandu joomum ina yaha heen ne, joomum heewi ko niilde, tawa gorko kañum ina ñaaƴa ko ñaaƴatnoo. To bannge haqqeeji, ɓe mbii ko debbo e gorko yo pot rip, ko gorko heɓi, debbo heɓa. Debbo yo janngine mbele ma pinal mum ɓeydo, sabu so pinal debbo ɓeydiima, ko pinal renndo fof ɓeydotoo, tawde ko kañum ɓuri doole e nehdi suka. Haa jooni eɓe njiɗi debbo acca e sago mum to bannge gilli mum, ñaantungal mum, haa e boom jogugol ɓanndu mum. Ɗiiɗoo hujjaaji ngaddani ɓeen dariiɓe yoltude hujjaaji rewɓe waɗde pelle e goomuuji ɗi ɓe keɗanaa fof. Ɓe ceerataa e daɗɗude mbatuuji ngam findinde rewɓe e suusnude ɗumen. Kareeli maɓɓe mbele ma kuule e sarɗiiji moƴƴi rewɓe ƴefte ngasataa. E ndaɓɓa ko e hare mawnde ɓe ngoni e dow mum. Kiñen kaa ɗoo haala, ƴeewen so tawii alaa ko foti ñiŋeede heen. Ko goonga, debbo ina foti hokkeede hakke mum haa timma, ina foti hokkeede hurum e teddungal, kono yo haaɗ ɗo foti haaɗde, so haaɗnaama lamɗam bonnat renndo. Ndokken yeruuji. Renndo fof ina jogii needi mum, ndiin needi jogii deeƴre e pinal renndo. Alaa fof poɗɗo woppeede sago mum, waɗa ko welaa fof, wona debbo, wona gorko. So ɗum waɗaama, renndo fusat, ngonndiigu naamndii ko gooto fof, debbo e gorko, annda ɗo foti haaɗde, annda alay sago gooto fof muñana goɗɗo on. To bannge dewgal, mbiyen e renndooji mon hanki, wonaa debbo tan waawnetenoo e dewgal no dariiɓe yooltude hujjaaji rewɓe keewi wiyrude nii. Hanki ko jinnaaɓe ƴeewantunoo gooto fof, debbo e gorko, hol mo foti resondirde, ko jinnaaɓe ɓenninannoo dewgal e kaake mumen, ŋoggannoo ngal haa ngal lootna nde ngaccidi joomumen e koye mumen. Heewi ɗo ɓiɗɗo gorko noddaa, wiyaa min ndokkiima kaari, joomum suusaano fawde heen so wonaa mi jaɓi. Ɓiɗɗo debbo ne, ko e ngol laawol tan rewnetenoo. Ndeen mi yiɗaa kaari heewaani, waɗi noon yimɓe fof poti, kañumen fof njiidi nguurndam. Hannde noon aduna wayliima, wonaa ko e jamaanu kaalis. Mo alaa kaalis fof heewaani dillinde ɓernde suka debbo, jogiiɗo kaalis fof ina waawi resde mo yiɗi, ina waawi hoynaade nii ko heɓataano hanki sabu aadaaji. Ɗo ko goonga, gorko ɓuri welliteede e debbo, sabu tawde kaalis yiiletee ko teeru walla boom ma yaltine leydi. Ina wayno debbo ko daɗaaɗo e danndu kaalis. Kaalis noon ina heewi jarabi, hannde heewi ɗo needi, ɓinngu moƴƴaagu walla waawde golle natti ƴeeweede garɗo ƴamde. Jinnaaɓe keewi ƴeewde ko mbele joomum ina teddi poos. Ko ɗum ɗo addani hannde woni sukaaɓe rewɓe rokkeede ɓe njiɗaa. Worɓe ɓee ne kañumen wonande tamɓe kaalisaaji mumen ɓe, kañumen taƴi ɓoggi hankadi, ko mo mbelaa ndesata, mbaawnetaake hankadi. Heddiiɓe ɓe ngalaa kaalisaaji ɓe haa jooni koye tamande jinnaaɓe keddii no sukaaɓe rewɓe ɓee nii. Ɗo ne ina jeyaa e ko saabii hannde nokkuuji dawriiɗi fof, worɓe jooni hay rewɓe njokkiima heen, ngokkanta ko ɗannaade. So en ƴeewii Fuuta hannde, sukaaɓe rewɓe ɓe ɗannaaki ko kañumen keewi e teeruuji hannde. Ɓe nana mbinndi, ɓe nana njeeya, taƴɓe ɓoggi haa laaɓi ɓe nana njeeya ko Allah halfinnoo ɗumen. Ndeke noon, hay sinno dewle waawnere ina ngoodi e renndooji Afrik ɓaleeɓe, mbiyen ɗum wonaa kanji tan keerorinoo ɗum. Gila aduna fuɗɗi haa aduna gasa, ɗum waɗan tan. Kono ɓuri waɗde faayiida fof, so en ƴeewtindiima, tawten ko kaalis heɓni huunde nde ɗo yettunooki. Te aduna kaalis addi ɗum e mon ko dariiɓe hannde ina ngulla yo dewle waawnere ngoppe. Yo ɓe nganndu kam ɗo kaalis jogii walan aduna o fof, hay to leyɗeele maɓɓe to, alaa fof ko neɗɗo waawaa balloraade kaalis, haa teeŋti noon debbo walla gorko mo yiɗi, so fuuntu, so waawno. So tawii ko to bannge jaŋde debbo ne, mbiyen gulaali keewi, kono golle ɗe ina pamɗi. Won e yooltooɓe hujjaaji rewɓe mbii ko ɓaleeɓe njiɗaa jannginde sukaaɓe mumen rewɓe, sabu eɓe nganndi so debbo janngii taƴan ɓoggi njiimaandi ɗi worɓe ƴefti ina kasti e daande mum haa tiiɗi ɗi. Mbele ɗum ko goonga? So en ƴeewtindiima no jaŋde école ardi e ɓaleeɓe Afrik, ma en paam ko haaletee ko ina woɗɗi goonga no feewi. So en ƴettii Senegaal no yeru nii, tawaten ko école nde addaa nde addiraa ko haa wayla hakkillaaji yimɓe, watta ɗumen wumɓe dewus, rewooɓe e tuubakooɓe no peewndi rewrata e gaynaako nii, walla no ndewna rewrata e joomum nii. Faidherbe jagganno ɓiɓɓe worɓe ɓe foolno baammumen, daho ɗumen, o nawa ɗumen to Ndar, to école des otages, woni duɗal fawaaɓe juuɗe. Holko ɓeen njanngintinoo e ngal duɗal? Ɓe njanngintinoo ko añde neesuuji maɓɓe e yiɗde pinal tuubakooɓe e neesuuji mumen. Heewi yaltuɓe toon, Faidherbe e lomtiiɓe ɗum njoƴƴini ɗumen ko e jappeeje e ɓe teettunoo e taaniraaɓe mumen, tawa wonaa leƴƴi mumen piili ɗumen. Eɓe ndogna, eɓe ndagna kuule e sariyaaji tuubakooɓe e dow koye yimɓe, sariyaaji e kuule ɗe ngannduɗaa mbaɗiraa ko haa ceena ɓaleejo e pinal tuubakooɓe. Ndeen tuubakooɓe ɓuri feewnitaade. Laamu mum jooɗiima tigi rigi, innde duɗal ngal waylaa, waɗtaa École des fils de chef, woni duɗal ɓiɓɓe seefuuji. Ɗum ko e nguyka hakkillaaji jeynoo, sabu hay dara waylaaki e ko wonnoo mujiibu duɗal ngal, woni fawde juuɗe e ɓiɓɓe darinooɓe ina kaɓa e laamu tuubakooɓe, mbele maɓe ndeec e waylude hakkillaaji sukaaɓe fotnooɓe lomtaade jinnaaɓe mumen gila koɗi kecci, loowa heen miijooji kesi. Ko e nder ɗeen peeje bonɗe Faidherbe nanngunoo Sidiya Diop, ɓii Ndata Yalla mo Waalo, o wayli innde mum, o watti ɗum Léon. Ko ɗum addani oon anndireede binndi tuubakooɓe Sidiya Léon Diop. Ndeen Sidiya joofni jaŋde mum e duɗal fawaaɓe juuɗe, Faidherbe nawi mo Algérie, o jokkoyi jaŋde. Ndeen o iwi toon, o joƴƴini mo e jappeere Waalo, o yaakorinooma ko Sidiya ɗiggi hankadi. Kono ɗum haɗaani Sidiya fiɗɗitaade, haɓi e Faidherbe, oon wattindi ko renndinde mo e Lat Joor yo nanngu mo. E ndabba, Sidiya yaltini leydi, maayi artaani. Sidiya, hay sinno Faidherbe alaa fof ko waɗaani mbele ma fulkit hakkille mum, waylaaki. Nde o felliti haɓde e Faidherbe, o rutti hanki, woni o moori hoore makko, moori jaambareeɓe tinɓe koye mumen no mbaɗatnoo ni to cuuɗi maɓɓe to. Waaɓe no Sidiya noon, hay sinno ina ngonnoo e oon jamaanu mettuɗo ne, keewaano. Yero Booli Jaw, Alburi Njaay, Sire Abbas Soh e heewɓe woɗɓe ndewi e ndee ɗoo jaŋde, e ndeen ɗoon janngirde nde suuɗanooki e yiɗde waylude hakkillaaji janngooɓe mum ngam wattude ɗumen tuubakooɓe ɓaleeɓe. Faidherbe haaɗaani tan e ngal ɗoon duɗal. E jamaanu mo kaalaten o, ɗo koninkooɓe tuubakooɓe ngoni fof, tawata ko ngoɗɗondiraani e arɓe tuubnude ɓaleeɓe, naatna ɗumen e diine Annabi Iisaa. Ɓeen e koye mumen njoginoo ko janngirɗe mumen ɗe ngannduɗaa wonaa ɗemngal Farayse tan na janngeteno heen, sabu diine ina jeynoo e ko ɓe ɓurnoo yiɗde ƴellitde. Oon aada haa jooni ko kañum dogata, hay sinno duɗe ɗe mbayliima tigi rigi. Ko gila ndeen jogiiɓe peeje tuubakooɓe kolliti wonde so eɓe njiɗi jaalaade tigi rigi, alay sago rewɓe njanngine, sabu ko kamɓe njogii nehdi sukaaɓe. Ɗum ɗo firti tan ko so ɓe mbaawi waylude hakkillaaji rewɓe e duɗe maɓɓe, eɓe njenanaa ko ɓooyi juuti ko fof ɓe ndañan sago maɓɓe e renndooji ɓaleeɓe. Waɗi noon ko rewɓe mbaylat hakkillaaji sukaaɓe mumen, ɓeen sukaaɓe noon ko kañumen wontata mawɓe janngo. So en ƴeewtindiima ɗee ɗoo geɗe fof noon, tawaten ko naatnude ɓiyum e janngirɗe tuubakooɓe ko alay sago wonnoo adan. Te nde wonnoo yimɓe ɓe kaangaaka, ɓe paamiino gila adan tuubakooɓe ndarii ko e yolde pinal maɓɓe. Ko ɗum waɗi nde duuɗi tuubakooɓe caraa e Afrik fof, caggal nde laamu maɓɓe jaali, heewi ɗo yimɓe calii winndude ɓiɓɓe mumen. Wattini ko kaso e alamaan ɓaleeɓe kulɓinirtenoo mbele ma ngoppu ɓiɓɓe mumen njannga. Ndeen jaŋde rewɓe haannoo tan ko e teeruuji mawɗi baɗi no Ndar e Ndakaaru, so en ƴeftii yeru e Senegaal. Rewɓe jaŋde mumen waawaano yaajde sabu nde duɗe keewaano, te ma yaare koyɗe ko ɓuri heen heewde. Kono hay nde duɗe carii haa keewi, ɓe ngaccaa haa ɓe njannga. Ɗum noon wonaa no won e dariiɓe hakkeeji rewɓe mbiirata ni, sabu worɓe ene njiɗi ɗawde ɓe ganndal. Alaa. Goonga ko adii ko fof ko rewɓe ene njurmaa no feewi, te ene parwi kadi. Ndeke noon, alaa fof jaawoowo woppude ɓiyum debbo woɗɗitoo ndeenka mum, haa teeŋti noon so tawii janngoytee ko wuro e wuro. Yanti e ɗum ɗoon, yimɓe ɓe teskii ko wonde kala jannguɗo heewi ko ruŋtaade renndo mum, yawooɓe njanngaani. Ndeke noon, so tawii no mbiɗen nii, ko rewɓe njogii nehdi, Ɓaleeɓe kaangaaka saka ngoppa sukaaɓe mumen rewɓe e juuɗe tuubakooɓe walla tuubakooɓe ɓaleeɓe. E juuɗe tuubakooɓe ɓaleeɓe ɓe ɓe lomtini. Ko salaade waylireede rewɓe addani Afriknaaɓe ɓaleeɓe salaade sukaaɓe mumen rewɓe njannga, wonaa yiɗde hiiɗaade ɗumen, ɗum ma en ndutto heen les. Neɗɗo anndirta ɗum ko goonga tan, ko nde leyɗeele keɓi koye mumen cari janngirɗe haa e laddeeji ɓurɗi woɗɗude. Sukaaɓe rewɓe mbattu winndeede tigi. Kala wuro wonngo janngirɗe, limoore sukaaɓe rewɓe, sukaaɓe worɓe ngoɗɗondiraani. Kono e gure ɗe ngalaano janngirɗe ɗe, teskaama ko worɓe tan mbinndetenoo, sabu ko kaalɗen dow seeɗa ko. Haa hannde won ŋaakooɓe yo sukaaɓe rewɓe mbinndi. Ina wayno ɓeen nganndaa ko haɗi rewɓe janngude. Hannde o ɓuri sugginde jaŋde sukaaɓe rewɓe ko neemnaare laamuuji ɗi, wonaa salaare jinnaaɓe. Ɗo ɗo laamuuji mahaani janngirɗe haa e nder gure ɓurɗe famɗude, rewɓe ko ɗaweteeɓe tan, sabu heewaani jinnaaɓe woppooɓe ɓiɓɓe mumen rewɓe ina njaara koyɗe wuro e wuro. Ɗo ɗo laamuuji ɗi ngartiraani e duɗe gonduɗe e jipporɗe, sukaaɓe rewɓe ko ɗaweteeɓe, sabu jinnaaɓe njaɓataa werlaade cukalon mumen ndewon e gure tappamaaji, haa teeŋti noon so tawii ɓe ngalaa toon njaatigeeɓe. Haa jooni dey, laamuuji ɗi walla pelle ɗe ngonaa laamuyankooje ina poti woppude peeje ɗe ngannduɗaa pewjaa ko leyɗeele tuubakooɓe paatuɗe e honde hakkillaaji sukaaɓe rewɓe, itta ɗumen e pinal mumen, nawa ɗumen e pinal tuubakooɓe, mbele ma ngal jaalo e leyɗeele ɓaleeɓe, mbiyen boom e aduna he fof. Ɗum, ɗo ɗo jinnaaɓe ina nganndi kaan nguyka hakkillaaji ina rewna e jaŋde rewɓe, hay gooto fotaani ɓe felde e yeebobinde walla boom wiyde hay loppet sukaaɓe maɓɓe njanngaani. Kono ɗeen peeje njaawataa woppeede, sabu tuubaako en mbii towru tan kono woɗɗaani. Ko wonnoo e dow mum hanki hecci hanki ko, ko heen woni haa jooni. En kaalii jaŋde rewɓe, kono konngol hakkillaaji rewɓe haaɗaani tan e jaŋde. Jooni nawri bonnitde aadaaji ɓooyɗi gonnooɗi calɗi pinal ɓaleeɓe. Ene jeyaa e ɗiin giile aduna, needi debbo e gondigal mum e joom galle mum walla geɗe goɗɗe. Hannde tuubakooɓe alaa ko ɓe ngoppi e rewɓe, hay ɓe njanngaani Farayse ɓe, ɓe ndewnata pulkitgol hakkillaaji mumen ko e jaŋde ɗemɗe ɗe muyni ɗe. Ɗeen ko pelle ɗe ngonaa laamuyankooje ɗe ɓe keewi darnande ɗumen. Ɗeen pelle dariiɗe e waylude hakkillaaji rewɓe, mbiɗen coomri e ko njannginta ɓe ko miijooji ɗi ngannduɗaa so loskaama tawatee ko eɗi ngoɗɗi yahdude e ko renndooji Afrik cokli tigi rigi walla boom ɗi ndarii koye soppude ɗaɗi ɗiin rennduuji. Ƴeften yeruuji. Hannde o pelle keewɗe walla laamuuji laamaaɗi nana kaɓee yo kaddingol rewɓe woppe. Ina heewi e leyɗeele Afrik ɗo kaso e alamaan ndewnatee e kaddinɗo suka debbo fof. Hatanteeɓe tuubakooɓe ngadii ko waylude bojji kiisɗe, mbii wonde rewɓe ɓaleeɓe ko haɗaaɓe dakmitaade sabu haddineede ɗumen. Ɓe mbii ɗum ko ngañamtumaagu worɓe tan rewi ɗoon, worɓe njiɗi ko heeroraade kañumen tan mbelamma dakmitaagol. Ɓe kaaɗaani ɗoon, ɓe nduñ doktoreeɓe yo ngoongɗin wonde debbo kala kaddinaaɗo woɗɗondiraani e leggal joorngal, hay dara tintaa walla ko seeɗa tinata so renndi e gorko. Kono ɗiin bojji hay gooto tinaani no ɗi ndeƴƴiri, gila doktoreeɓe rewɓe ɓaleeɓe haddinaaɓe kolliri wonde kañumen ina njetti Allah, sabu nde ɓadii worɓe mumen fof ko welamma mawɗo ndañata heen. Ndeen, hatanteeɓe tuubakooɓe e siiburuuji mumen tawi ngal ɗo damal kam uddiima, ɓe uddit dame goɗɗe. Ɓe mbii kaddingol debbo ina waawi ɗum warde, jooni kam natti haɗde ɗum dakmitaade tan. E wiyde maɓɓe, ƴiiƴam njaltojam e mum ɗam ina waawi yooɓaade fittaandu mum. E ngoon yeeso kadi ɓe maa yeruuji kollirooji debbo ina ŋabbini waraango ƴiiƴam ina yalta yeeso mum. Hay filmuuji kollirooji rewɓe nayeeɓe nannguɓe geece ina tera cukalon keccon tawa ina tinngili leysaraaji belɗi walla laɓɓe laggaaɗe haa mbayno pemborɗe ni ɓe njaltini. Heddiiɓe ɓe tawi ko sida ɓuri hulɓinaade, mbii tokkitiima gila waɗaani tol boom. Haddaade ƴeftude sida ko gootum. Ɓurɓe ñeeñƴude miijooji ɓe mbii ko debbo kaddinaaɗo, hay sinno jogii ko mbaadi neɗɗo mo wondaani hay dara, ko debbo nattuɗo wonde neɗɗo gila o musiiba yani e mum, te haa maaya o wonta heɓtu neɗɗaagal mum. Woodi ni ɓeyduɓe e ɗum ɗoon no wonde cette taƴeteeɗo o, kañum e soppude junngo neɗɗo walla koyngal mum poti. Ndeke kala baɗɗo ɗum foti ko ñaaweede ñaawoore dufɗo ƴiiƴam tawa ko gamdiiɗo. Kono ɗee ɗoo peeje fof e mawnude haɗaani leƴƴi ina ngoni ɗo ngonnoo. Ko ndeen fewjooɓe tuubakooɓe ngaddi peeje goɗɗe, tawde kook dognaani jullaare, ɓe mbii yo memmbore bannge goɗɗo. Ko nii woni pelle ɗe kaalɗen dow ɗe ngaddi balle, ɗum ko maarooji, ɗum ko masiŋaaji unooji, ɗum ko masiŋaaji ñootooji e ko nanndi heen. Ɗeen balle noon heɓataa so wonaa qirriiɓe karmini kaddingol rewɓe. Ɗoon yimɓe ɓe kolluɓe ko ɓe ɓuraani ɗumen hakkillaaji, ko yaawi ɓe noddu pelle ɗe, ɓe njoowi paakaaji e laysataaji yeeso nelaaɓe mumen, ɓe mbaati, ɓe ngoondi, ɓe ngoppi kaddingol rewɓe haa laaɓi. Maarooji pecca, masiŋaaji ndokka, kono waɗɓe ɗum ɓe ina keppa ko pajerooji e toyotaaji karlitta haa ɓe ngonta ɗo ɓe ngonnoo. Won e nokkuuji ni yoɓanooɓe yo cemmbin sukaaɓe haddinteeɓe ɓe e salaade haddineede, ndañi ko hersini sanne, sabu ko ɓeen sukaaɓe koye mumen kaali e ɗemɗe mumen, mbii yo ɓe ngoppu ɗumen e aadaaji taaniraaɓe mumen. Hey, ko ɓuri raɓɓiɗde haala kaddingol rewɓe sinno haanɗinanno walla haɗanno dakmitagol walla waranno boom, tawanno ko hay gooto heddaaki e leƴƴi ɓaleeji baɗooji ɗum ɗi, sabu ɗum fuɗɗii ko gila Misira hanki. So ɗum yawtii, wayanooɓe rewɓe ɓe njejjiti geɗel, wonaa rewɓe tan kaddinte. Won e nokkuuji ni, ko wayno Fuuta Tooro ni, ko worɓe kaddingol mumen ɓuri muusde, ɓuri tampinde. Waɗi noon ko worɓe kaddingol mumen naamndi ko cuusal e jaambaraagal, ko jahɗo haa dañi duuɓi 18 walla 20, joƴƴinte e wowru, banndiraaɓe mum taaroo ɗum, awluɓe ina ngaskina ɗum, ina ciftina ɗum ñaam golluuji taaniraaɓe mum, gaarowol falla haɓɓee e soɓɓundu mum haa heɓa nguru ndaneewu, pemborki fawee heen, soɓɓundu firotoondu ina siiwoo ƴiiƴam weyne dow, fiyannde egga so yeeso joomum waylaaki. Ko ɗoon e darnde kaaw mum rokkata ɗum debbo tawde hulaani. Gayi e jawdi pawee heen. So joomum huli noon, ko gacce bonɗe ɗe Allah bonni ndewata e joomum nguurndam mum fof. Suka debbo noon, nde fof tawata ɗum heen, haddinte ko ene yaara e duuɓi 2 walla 3. Heewi taweede tan ko yimɓe seeɗa, heewi taweede tan ko yimɓe seeɗa, yumma, gorgilaaɗo walla taaniraaɗo e haddinooɓe ɓe. Rewɓe yejjitɓe nde kaddinanoo limotaako e renndo Fuuta Tooro. So tawii noon ɓe ɗum heddotoo e hakkillaaji mumen haa maaya kay ko worɓe, haa teeŋti noon so tawii kawri koye selbeeji neeɓɗi ɗe ngoni e mbaara njulliiɓe ɗe. Ko goonga noon won ɗo sukaaɓe rewɓe kaddinte tawa timmi boombi baawɗi reseede, kono hay ɗo no gorko tampinirtee ni, debbo tampinirtaake noon. Kono ɓuri haawnaade e ɗee geɗe, so en ƴeewtindiima ko hatanteeɓe ɓe ngoyanta debbo ko, tawata heen ko gorko ne daɗaani ɗum muuseeki, ñabbuuli walla maayde, Ɗum fof so ko gorko kaddinteeɗo ina waawi ɗum dañde. Hay dakmitaade nde, so ƴeewtindaama, tawetee ko murtoonde nde soɓɓundu mum natti soomde, wattata woogaade e comci, ndeke noon cofnugol mum ɓurata saɗtude. Ɗo noon, alay sago, ɗum ɗoon noon, alaa fof ɗo fawi ko debbo ko tan ina haalee, ko gorko ko woppe. Kono suɓiiɓe haalde ko rewɓe ko tan wonaa meere cuɓorii ɗum. Anniya maɓɓe ko bonnitde aadaaji ɗi ngannduɗaa ko kañumen ngoni ngooroondi pinal leƴƴi ɓaleeji, haa ɓe keɓa hakkillaaji rewɓe, ɓe mbaglita ɗumen, sabu eɓe nganndi debbo ko kañum jogii needi, so hakkille debbo wayliima tan, renndo ina hasii waylo. Ndeke noon, rewɓe ina poti artirde hakkillaaji mumen, paama wonde ɓeeɗo wayanooɓe ɗumen ngoni koye fontude ɗumen haa ndaña sagooji mumen. Ɓe nganndirta ko kaalaten ko ko goonga tan, ko ɓe mbadda ko kaddingol rewɓe warata e hitaande fof e ko jontinooje walla jibingol ngol rewaani laawol mbarata, ma ɓe taw ina woɗɗondiri no feewi. Kono noon, kaalis mo wiyooɓe ko cellal maɓɓe woƴi ɗumen mbaɗata e haɓaade kaddingol rewɓe ɓuri heewde to woɗɗi e ko ɓe mbaɗdata e leɗɗe jontinooje walla wallude debbo deedi en no njibiniri tawa koye kisal. Alaa, ɓe ɓuri softude kay ko wallude rewɓe e peeje kaɗooje ɗumen ɓamde deedi, wonaa jibinde e cellal. Ɗum hollirta tan ko ɓe peññini dow ko, ɓe mbii ko ɗum ɓe cañjata ko, ina woɗɗi ko ummini ɓe ko. Ummini ɓe, mbiɗen ko waɗde feere fof nde ina sara leƴƴi ɓaleeji, usta doole mumen, keeweendi mumen, tonnga pinal mumen, haa ɓe mbaawa jaalaade ɗumen ko aldaa e happu. Ɗum ɗoon gooŋɗini ɗum ko kareeli goɗɗi ɗi ɓe kaɓante rewɓe e wiyde maɓɓe. Hatanteeɓe ɓe e coodi mumen mbii ko rewɓe ɓaleeɓe poti jeyde ɓalli mumen, maanaa debbo ko welaa fof yo waɗ e ɓanndu mum, ko welaa fof yo liggor ɓanndu mum. Won yaaɓe ni haa cemmbini rewɓe resaaɓe e salaade leldaade worɓe mumen so tawii ñande heen ko ɗum arani ɗumen e ɓerɗe mumen. Heewii ɗo yiyetee hannde rewɓe ɓaleeɓe ina naaloo pomaate ɗe tuubakooɓe peewni, tawa ko gojjinooji nguru ɓaleewu. Rewɓe ngoppii nebameeje ganndanooɗe hanki, naati e ɗe tuubakooɓe, ñobbooji guri ɓalli, kufta ɗumen no huttaaɓe ni. Won heen, sabu rewde ɗumen cakkitooje sehilaaɓe mumen tuubakooɓe walla cooji mumen ɓaleeji, ceerii e dewle sabu yiɗde jeyde ɓalli mumen. Doole ɓeen ɗoon keewi ko wattinde ko e otelaaji ɗi tuubakooɓe ngarata weltinde pittaali mumen e humpitaade no rewɓe ɓaleeɓe mbayi. Ina waɗi heen ni funtiteeɓe nawee leyɗeele baaɗe no Europe walla Amérique ni, uddee toon e cuuɗi saay-sayeeɓe woɗeeɓe ina keestoo. E nder ɗum ɗoon, kala gorko dariiɗo e haɓtaade debbo mum walla suhaaɓe mum rewɓe, ko yaawi takke cukuñaagu wileeɓe tuubakooɓe walla maccukon mumen e korkon mumen, mbaɗa ɗum bera, tuunna ɗum ko ñaamnoo e ko ñaamaano fof. Laamuyon nesko kon ngooti kuule ɗe ngannduɗaa ñande fof ko mbonnata e dewle e ko carata e galleeji, hay gooto waawaa wiyde ko nii foti. Ko cellal ɓalli ko ne yooɗaani, heewi rewɓe maayɓe walla ndañi ñabbuuli bonɗi caggal nde njiɗi seerde e guri mumen ɓaleeji. Pomaate tuubakooɓe peewnaniiɓe ɗe, ko heewi heen ko tookaaɗe, tee ɗo laamuyon ndañi ɗo coki e ɗo pawi alamaan, kono hay mbuubu ɗojjaani, ɗi moɓɓu gite, ɗi mbayno ɗi njiyaani hay dara ni. Ko Gambi tan laamu mum felliti ƴettude kuule kaɗooje neɗɗo waylude nguru mum. Pelle goyanooje rewɓe ɗe, hay kañumen ne ustu darɗe, sabu hay gooto yiɗaa mettinde ɓerɗe joom isinaaji en tuubakooɓe, ɓe ngannduɗaa ko kañumen njoowata e yimɓe ɓe tooke bonɗe. Hoto toppitiiɓe cellal rewɓe e hujjaaji mumen ngoni? Wonaa renndooji ɓaleeɓe tan njogii caɗeele to bannge hakkeeji rewɓe, kono wayno kono ko rewɓe ɓaleeɓe alaa fof no mo poti tampineede e weltindeede e wiyde won heen. Ma en ndutto e hakkeeji rewɓe e renndooji hanki, kono hade ɗum ƴeewen hol ko tuubakooɓe sirŋinooɓe rewɓe ɓaleeɓe e liirde caɗeele mumen fof e karawal kollirta kañumen. Woni duuɓi seeɗa, won joom suudu mawɗo leydi njeyaandi e leyɗeele ɓurɗe heewde doole e aduna o, holliri wonaa ko debbo tuubaak dañji e joom galle mum caɗeele fof holla boowal. Nde laati gorko makko ina fijjannoo e debbo goɗɗo, o nawaani oon to ñaawoowo yo ittu dewgal makko. Alaa, o wallu gorko makko roondaade ko yimɓe leydi maɓɓe kalfinnoo ɗum ko. Kala garɗo ina uurnoo hunuko makko, o jaaboroo ɗum tan ko hakkunde makko e joom galle makko, goɗɗo alaa heen laawol. Ko raɓɓiɗi e haala, o bonnaani dewgal makko, haa hannde omo wondi e joom galle makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi, njokken debbo e suko e renndo ɓaleeɓe Afrik. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.